alaikum bandira fittenkoɓe yeɓoɓe gatama e TV Daragal Fouta bisimilla mon e kabaruji mon ɗemgal Pulaar hande talata 23 lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e 25 titone kabaruji men hande en keɓino yaade to jeeri légume o pour ƴewde situation légume o holton tolni caggal no min gummi toon min keɓino rewde toon joom bitikaji jo pour ƴewde jeeguli mabɓe ɗi oɗo instant maye jaa kadi ha to daral mo jum pour ƴewde cogguji holton tolni gasdanirten ko kabaru coftal ɓaali hon phase départemental jubbitten ɗo jum joni jañño ɗen taw ko ballodiral men Binta Seck. Bismillah mon bandiraɓe suuɓiɓe Gatamare TV gam habaruji mon puɗɗottoɗen kabaruji en to jeere légume jum eɗen gandi légume oɗo saaha ndungu nettiɗi kettoɗen ɗum e micro Dieynaba Ali Thiam. Mo faari bagay ko ɗo e jum jeyami e ñanga jum e diwan jum e ko takki jum fof ko ɗo jeyami min goni ɗo noon koye jeere nde ammima kam de mi haɗatma e jamanuji e oɗo jamanu mo tolniɗen kam no woori machallah no weeli haade neɗɗo no wuuri no selli ene tuggona ara ha ɗo e jeere nde ene weeli kono noon no manque tan no waɗi caɗele hirande hikka nde no muusi jeere nde no muusi jeere nde no muusi aɗa ñaama aɗa yara aɗa yeeya kono wayani no wayatno légume mo no tiiɗi ene ara no tiiɗi kono fawiran koye zamanuji kono zamanu oɗo kam hikka hunde fof ko seedi koko wi ñang te kadi min como ha para min gadda kadi min para min jiiɗa yeyde min donc kilineɓe fof jeeyi nonno jeere nde wonti ɗo ko jeereji tati ene sari a wawa yeyde ɗum ɗo goɗɗo yeeyoto goto fof koye arjigi mum machallah kono noon no sari ene sari dal mino noon ɗo joni jeygu ngu no muusi saabu a somora ha para gara tima hen donc a yeyde kono ko mawɗum ko arjigi salato ɓuurede amin ji seeɗa seeɗa tan min kocco hen jetti Allah min jetti garamare mo wi jeere jum woppani boutikeji ɗi en keeɓi yettoyade toon pour andude cogguji ɗi to yarte kettoɗen ɗum e micro Binta Seck. minamon juuram min mbiyetemi ko Ousseynou Dim ɗo e Jum Ndiayen marchandise uji moom ala to dari ça dépend rek e arrivage uji quoi mais c'est abordable quand même jeeygu moom souvent yalteren souvent mbasa yaltuden fois coɗama marchandise comme par exemple soble en pomme de terre en aɗa wawi sodde daña hen ko boni ɗum noon moom ñakkata e liggey quoi mais quand même amin jetta hen Allah quoi parce que amin cuuri hen e oɗo instant moom ɓeydi ɗo e marchandise ji ko soble moom no ɓeydirini ɗe balɗe mum c'est trop yeyino ha telli ha less mais oɗo instant moom no ɓeydi quoi. Ha joni en goɗɗoyan en keeɓi rewde to en e daral jum pour ƴewde coggu ngu to yarate kettoɗen goto e mabɓe e micro Binta Seck. banggue daral ngal ko yettude Allah ha no feewi min ngala ɗo caɗele haydara min ngala caɗele e baali nan gara amini cooda amini liggo min ngala caɗele affaire no ceerino serdini ina wayno ɗum ko population Sénégal namni ɗum fawake aynaɓe par ce que sa ƴeewi ɗo e 10 ans caggal wonko ɓeydi e population Sénégal jawdi ndi kadi ndi yadata koye population o eɗen gandi kadi ko wiyete ko tiiɗi jawdi hande coodadi ɗo ujunnani nogas ina wayno ɗo e 10 ans si kanam andi wawi jarude 200 000 par ce que wona pour serde mais ko population o namni ɗum e fawade hen to banggue aliment de bétail o kadi koko seeri kadi ko population o tagui ɗum eyyi hay goto wawa wiide serni ɗum ko président walla serni ɗum ko ministre walla serni ɗum ko directeur DG walla serni ɗum ko aynaɓe serni ɗum ko population Sénégal tolni ɗon eyyi hay damdi codatenodi ɗo ujunnaje no wayno joni 5 jomum ne woya tiiɗi ɗo e 10 ans garowo ma waɗ ujunnaje 10 donka dañde hono mayri wonko min dañi ndungu min dañi huuɗo min ñaagui tan kone laamu ngu daroto hen hono président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nde daroto hen o fewna ɗum ha feewa o walla amen e parfum ji ɗi pour affaire cumodal eyyi kadi o anda kadi so daraki hen ɗum waɗata eyyi min kolli ko Allah min kolli ko kanko Bassirou Diomaye en tant que président de la République e Ousmane Sonko son premier ministre ɓe balla amen e parfum ji ɗi daro pour hade cummo o wadde a faami cummo so waɗani tan ɗum fewat eyyi so ɗum wallaka noon huuɗo ko nane jeeri ndi hande tabarakallah mais so waɗaka parfum ji dariɗi tan ɗum sumatte ko kamɓe tan ɗiɗo Bassirou Diomaye e ministre makko Ousmane Sonko kamɓe tan mbawi amen wallude hen goɗɗo wawa min jiyani goɗɗo ballowo amen e ɗum ñagade Bassirou Diomaye président de la République e Seydina Ousmane Sonko son premier ministre ñagade neɓe mbaɗata isin rakkal taw isin rakkal o ko ɗo e département de Podor waɗa
kaburuji men coftal balli men jaato ha to stade colonel Mamadou Oumar Sy mo Ndioum eɗen gandi phase départemental fuɗima guilay 15 lewru nduɗo kettuɗen président ODCAV Podor monsieur Aboubacry Ndiaye e micro Samba Thiam. La presse on a de couvrir un événement majeur pour le département de Podor. Phase départementale édition 2005 ɗo e Ndioum en jetti jomiraɗo sabu en natiri phase o bisimillahi rahmanir rahim on di journée o 3 match jouama hen match fo garɗo cika ɓuuri welde kediɗo mais surtout deƴere nde ala violence ala haydar piyaɗo jaɓɓa koko fiya waɗa félicité piiɗo waɗa encouragé piyaɗo donc football yiyama fair play yiyama ɗum eɗen mbawi wiide machallah en mbaɗi entame belɗo mo jiɗɗen eɗen ñaagui Allah yo jofnir niyete équipe aji garoƴi ko oɗo appel mbaɗami ɓeɗo comportement mabɓe hannde o kala équipe garɗo yo jogo oɗo comportement gara ganda ko kawguel tan te kawguel ngel yaltata département de Podor. Ha joni e phase départementale en keeɓi namdade amateur sport uji ɗi holko woni hen yiyande mabɓe e organisation départementale mo Ndioum o kettoɗen ɗum e micro Dieynaba Ali Thiam. Mon nom Zakaria Anne ɗo e yakar mami en plus que mi hen joué legal ngal fudde ko match a Ndioum ɗi fof j'espère kañum fof mi yeehi yeɓoyde kañum fof mais kam waɗi jeu waɗi fof machallah te wajiɓe kadi mbaɗi support fewi ɓe gandi kadi ko Ndioum jouat wonno affaire ko Ndioum ko départemental équipe a Ndioum ɗi noon kamɓe fof goto fof ari waɗi hen participation mum eɓe belti hen no fewi no ambition c'est bon no weeli machallah wajiɓe mbaɗ support no fewi. Je me nomme Moussa Dia, je suis de Ndioum ici, j'habite à Oulad Beri. Voilà, je suis un gardien, mais cette fois-ci j'évolue au poste de gardien à une équipe de l'Elo Altarich. Voilà, on était venu ici départemental, mais finalement, là-bas, s'est arrêté. C'est un grand plaisir d'y participer en tant que joueur. Parce que c'est un grand plaisir, quoi. On ne peut pas expliquer l'amour qu'on porte sur le ballon. Voilà, mais vraiment en tant qu'ambiance et sport, on a ko ɗum wonno kabaruji mon e ɗemgal Pulaar ɗo e chaîne Ngatamare TV o e technique o wonno noon ko Samba Thiam